Imi silmino bandiraawo, inde am Pasto Goma, imi wondi e maala weetiɗo'o. Emi howna on nder inde Yeesu. Emi ngiɗi min ekkitina on dow tokkuki Yeesu. Ngo'ol woni ekkitinol nayaɓol nder ekkitinolji 52. Ɗi'i ekkitinolji iɗi nder ɗerewol bi'etengol, ɗerewol ekkitinki tokkuɓe Yeesu. Ta waawi jande, heɓu ɗereji ɗin, e deftere ceniinde nder Fulfulde. Waɗu ka janguki deftere ceniinde, an e hoore maɗa, ngam ɓeyda anduki ko Allah yiɗi. Hoore haala ekkitinol ngo'ol woni, ko mbi'aymi Allah sharel ngel ngaɗaymi do'aare? Joni malam weeti hokkay en goɗɗum habaru. E woodi goɗɗo bi'eteeɗo Modibbo Gimba, e debbo maako e ɓe ngoodi ɓiɓɓe njowo. Koo nde ɓe ekkita ɓiɓɓe maɓɓe wolde Allah. Koo nde subakaare nde koo nde nyalnde e ɓe kawrita sukaaɓe maɓɓe ɓe fuu ngam ɓe ngaɗa do'aare e lincituki deftere ceniinde. Carel ko ɓiɗɗo maɓɓe surbaajo bi'eteeɗo Raabi hewti duuɓi anduki habaru wolde Allah. Sey danyooɓe makko mbi'imo ko waɗi Yeesu maayi dow gafaangal. Nden ɗon maa ɓe puɗɗi hokkukimo habaru no o heɓirta kisndam. Sey Raabi tuubi jaɓi Yeesu warti kisnayɗomo diga hakke makko. Diga ɗon sey Raabi wi'i danyooɓe muuɗum, ekkiteyam no ngaɗiraymi do'aare. Ko haani mi wi'a Allah nder do'aare? Sey maduujo makko wi'imo, do'aare e nandi e medduki e higo. A waawa mbi'a Allah fuu ko woni nder ɓernde maaɗa. Emo yiɗuma, emo faamanma. Sey Raabi ƴami wi'i, no fuɗɗiraymi? Nyaako makko wi'imo, taa waɗay do'aare, fuɗɗir mantuki Allah, mbi'aamo iri mangu ɗum o woodi to maaɗa. Mantaamo ngam kanko o tagoowo, kanko woni taguɗoma, kisnayɗoma, o Joomiraawo maaɗa, o nyaako maaɗa. Gaɗa a mantiimo, sey mbi'aamo koo ɗume hakke ɗum gaɗuɗa. Mbi'a Allah goonga koo ɗume, ngam kanko emo yi'a koo ɗume ɗum gaɗuɗa, nden anda fuu e non emo yiɗuma. Toramo o yaafanoma hakke maaɗa, ɗon maa toramo o walluma alaa waɗuki hakke. Diga ɗon sey ngettaamo ngam ko o waɗanma. Sey ngaddanaamo fuu ko ngiɗɗa, mbi'aamo fuu ko wannatama. Toramo o walluma nder fuu ko ɗaɓɓitata e ko ngaɗata. Waɗu do'aare ngam higooɓe maaɗa e iyaalu maaɗa e koo moye mo anduɗa e haani waɗaneeki do'aare. Deftere ceniinde hollii no haani ngaɗiren do'aare. Arande taa waɗay do'aare, e haani manta Allah mawninaamo. Ɗiɗaɓum, mbi'aamo hakke maaɗa. Tataɓum, ngettaamo. Nayaɓum, ngaɗanaa hoore maaɗa do'aare. Nden njowaɓum ngaɗanaa woɓɓe do'aare. Habaruuji suurawol 294 aayaare 10-12 hollii en e haani manten Joomiraawo nder do'aare. Jabuura suurawol 139 aaya 1-4 hollii en e haani yetten Allah ngam koo ɗume ɗum o waɗi. Nden Jabuura suurawol 51 aaya 1-2 hollii en e haani toroɗaa Allah o munyamma o yaafanoma hakke. Ɗerewol Samaa'ila arandewol suura 12 aaya 23 hollii en e haani ngaɗanaa woɓɓe do'aare. Ɗerewol Timooti arandewol suura 2 aaya 1 wi'i, arande emi wi'a ɗum waɗa ka toraaki Allah, ɗum waɗa do'aare, ɗum toroomo, ɗum yettamo ngam koo moye. Ɗerewol Biiturus arandewol suura 5 aaya 9 wi'i, tambineemo fuu ko wannata on, ngam emo faamana on. Raa do'aare nde Bulus waɗani tokkuɓe Yeesu ɓe gariiri Koloosi. Kolosiyanko'en suurawol 1 aayaare 9-12 wi'i, ngam majum daga nyalnde nde min nani habaru ɗum, imin ngaɗana on do'aare, imin toro Allah waɗa on ngarton gooduɓe faamu kewɗum dow ko o yiɗi ngaɗon. Ɗon maa imin toromo keɓon faamo e andal ɗum Ruhu Allah hokkata.
ngam mbaawon ngaɗon jonde kaanunde tokkuɓe Joomiraawo ngaɗa, nden ngarton belnanooɓe mo ɓernde koo ndeye. Jonde mooɗon wurtina koo iri ɗeye kuuɗe boɗɗe, nden ɓeydon anduki Allah. Allah sembiɗina'on e faamu sembe bawɗe maako tedduɗe, o waɗa'on darooɗon e sembe ngam mbaawon munyon nder koo ɗume ko heɓi'on. On getta Nyaako mo dow nder belɗum ɓernde, kanko woni gartirɗo'on kewɓe, keɓa ko woni ɗum mooɗon, nder ko o resani yimɓe maako, nder laamu maako ɗum jayngol. Taaraari do'aare nden, a yi'ay no haani ngaɗirana woɓɓe e hoore maaɗa do'aare. Hettindana aayaaje ɗe'e boɗɗum kadin. Raa do'aare nde Bulus waɗani tokkuɓe Yeesu ɓe gariiri Aafisa. Aafisanko'en Suura 1 aaya 19 yaaki aaya 21. Aayaaje ɗen mbi'i, mi alaa yettuki Allah ngam mooɗon, emi waɗana'on do'aare koo ndeye, emi toroo Allah mo Yeesu Almasiihu Joomiraawo meeɗen, Nyaako mangu, hokka'on Ruuhu muuɗum pamtinayɗum'on, ɓeydana'on andal Allah, ngam andonmo boɗɗum. Emi waɗa do'aare kadin Allah maɓɓita ɓerɗe mooɗon, ngam andon kammunde nde o noddiri'on e barka mawɗum ɗum o waɗani yimɓe makko alkawal. Ɗon maa emi waɗa do'aare, andon no bawɗe makko mawɗe kuwirta nder meeɗen enen tokkuɓe Yeesu, bawɗe ɗen ɗe goo e bawɗe cembiɗɗe ɗe Allah huutiri carel ko ummini Almasiihu daga mayde, o jooɗinimo dow jooɗorgal laamu to jungo makko nyaamo ton dow. Ton Yeesu laamii dow koo moye laamiiɗo e laamu e bawɗe e ardiiɗo e koo iri ɗume laamu gonɗum dow e ley, naa jooni tan ammaa haa abada. Taaraari do'aare nden, a yi'ay no haani ngaɗirana woɓɓe e hoore maaɗa do'aare. Hettindana aayaaje ɗe e boɗɗum kadin. Aafisanko'en Suura 1 aaya 19 yaaki aaya 21. Aayaaje ɗen mbi'i, mi alaa yettuki Allah ngam mooɗon, emi waɗana'on do'aare koo ndeye, emi toroo Allah mo Yeesu Almasiihu Joomiraawo meeɗen, Nyaako mangu, hokka'on Ruuhu muuɗum pamtinayɗum'on, ɓeydana'on andal Allah, ngam andonmo boɗɗum. Emi waɗa do'aare kadin Allah maɓɓita ɓerɗe mooɗon, ngam andon kammunde nde o noddiri'on e barka mawɗum ɗum o waɗani yimɓe makko alkawal. Ɗon maa emi waɗa do'aare, andon no bawɗe makko mawɗe kuwirta nder meeɗen enen tokkuɓe Yeesu, bawɗe ɗen ɗe goo e bawɗe cembiɗɗe ɗe Allah huutiri carel ko ummini Almasiihu daga mayde, o jooɗinimo dow jooɗorgal laamu to jungo makko nyaamo ton dow. Ton Yeesu laamii dow koo moye laamiiɗo e laamu e bawɗe e ardiiɗo e koo iri ɗume laamu gonɗum dow e ley, naa jooni tan ammaa haa abada. Jangan'en Timooti arandewol Suurawol 2 aayaare 1 yaaki 4. Aayaaje ɗen mbi'i, ngam non, arande emi wi'a, ɗum waɗa ka toraaki Allah, ɗum waɗa do'aare, ɗum toroomo ɗum yettamo ngam koo moye, ɗum waɗana laamiiɓe do'aare e koo moye ardiiɗo, ngam jooɗooɗen jam hakkiilo meeɗen e fukki, en mawnina Allah en ngaɗa ko o wi'i. Non e wooɗi Allah kisnoowo meeɗen e nana belɗum majjum, ngam e mo yiɗi koo moye anda goonga hisa. Moye haani ngaɗana do'aare? E haani ɗum waɗana laamiiɓe e ardiiɓe e koo moye do'aare. Ngam ɗume e haani ngaɗana laamiiɓe e ardiiɓe do'aare? Ngam jooɗooɗen jam hakkiilo meeɗen e fukki, en mawnina Allah en ngaɗa ko o wi'i. Allah nanay belɗum majjum, ngam e mo yiɗi koo moye anda goonga hisa. Jangan'en Luuka Suurawol 1 aayaare 23. Aayaaje ɗen mbi'i, barkiɗinee laanooɓe on, ngaɗanee torrooɓe on do'aare. Ɓeye haani ngaɗana do'aare kadin? Laanooɓe ma e torrooɓe ma. Jangan'en Maatiyu Suurawol 9 aayaare 32 yaaki 33. Aayaaje ɗen mbi'i,
Sey o wi'i tokkuɓe mo, gese ɓenduɗe e ɗuuɗi, ammaa kuwooɓe ɗuuɗa. Tore joomu gese ɗen lilowa huwooɓe nder gese makko. Ɗume Yeesu wi'i ngaɗa do'aare ngam maajum? Allah liloya huwooɓe nder gese makko. Gese ɗen ngoni duuniyaaru, e mo yiɗi yimɓe makko mbi'a woɓɓe habaru belɗum dow makko ɓe tokka mo. Jangan'en Markus suurawol 14 ayaare 33. Aayaaje ɗen mbi'i, njooɗee to on ɗaano on ngaɗa do'aare, to njahon to ngaɗoton hakke. Ɓernde e yiɗi, ammaa ɓandu tampi. Ko haani toroɗaa ngam hoore maaɗa? E haani ngaɗa ka toraaki Allah o walluma ngam to njaha to ngaɗataa hakke. Waɗu ka janguki ɗe'e aayaaje naa a joga keɗe. Maatiyu suurawol 9 ayaare 9 yaake 13. Ayaare nden wi'i, raa no ngaɗirton do'aare. Yaa nyaako amin mo dow, inde maaɗa ceniinde mawnine, laamu maaɗa wara. Ko ngiɗɗaa waɗe nder duuniyaaru, no ɗum waaretee e dow. Hokkumin ko min nyaamata hande. Yaafanamin hakkeeji amin, no min njaaforanto gaɗanɓe min ko wooɗa. Taa alu min njaha to min gaɗata hakke, ammaa hisnumin daga jungo kalluɗo. To, Malam weeti, e woodi ko ngiɗɗaa kettindantooɓe'en ɓeyda faamuki dow ɗu'um? Ko mbi'ataa Allah carel ngel ngaɗataa do'aare? Wonde nyalnde tokkuɓe Yeesu 12 ɓe mbi'i Yeesu, Moodibbo, ekkitinmin no min ngaɗirta do'aare. Yeesu ekkitini ɓe do'aare nde ɗum noddata jooni, do'aare Joomiraawo. Nde e do'aare nde fuɗɗiri e mantuki Joomiraawo e mawninki inde makko ceniinde e ɗaɓɓutuki nyumo Allah. Gaɗa majjum sey neɗɗo wi'a Allah hakke muɗum, nde wi'amo fuu ko yiɗi. Ɗu'um woni ko haani ngaɗa nder do'aare maaɗa. Ngam to ngejjitaa ko ngiɗɗaa wadduki nder do'aare maaɗa. Taa waawi winduki, sey mbindaaɗum ngam mbaawa siftorki e majjum. Windu inɗe yimɓe wuro maaɗa e higooɓe maaɗa ɓe tokkaayi Yeesu. Waɗu do'aare ngam higooɓe maaɗa, e higooɓe kuugal maaɗa, e higooɓe jangirde maaɗa, e pastoojo maaɗa, e yimɓe tokkuɓe Yeesu ɓe ngonduɗa, e ga'ajinooɓe mooɗon. Waɗan wanywanyɓe maaɗa do'aare. Waɗu do'aare ngam ardiiɗo leydi mooɗon, e gomnaajo mooɗon, e horiiɓe ardiiɓe. Nden e koo moye kaanuɗo ngaɗanaamo do'aare. Waɗu do'aare ngam koo moye mo Ruuhu Allah holluma ngaɗanaa do'aare. Windu aayaaje deftere ceniinde ballayɗema ngaɗanaa woɓɓe do'aare. Ɗum fii boɗɗum ngaɗanaa yimɓe do'aare. Tora Joomiraawo waɗa ko yiɗi nder jonde maɓɓe. Waɗu do'aare ngam ɓe ngaɗa jonde bonde nde Joomiraawo yiɗi, nden ɓe mawna nder anduki Allah. Waɗu do'aare ngam ɓe keɓa cembe e bawɗe e munyal e welwelo nder ɓerɗe. Ɗum goɗɗe do'aaje boɗɗe ɗe mbaawataa waɗanki yimɓe. Koo nde nyalnde wi'u ko ngiɗɗaa waɗanki do'aare. Misaalu, taa toro Allah walluma ngam nyaama poondol, to windu ɗum. Taa waɗa do'aare ngam Joomiraawo yamɗitina suka maaɗa mo yamɗa, to windu ɗum. Ɗon ma windu balɗe lewru ko nyalnde nde puɗɗuɗaa do'aare nden. Non ma to Allah jaɓaniima do'aare, windu nyalnde nden. Ko nde siftor ngetta Allah, mantaamo ngam notanaakima do'aaje. To bandiraawo, nde a nani ekkitinol ngo'ol, ɗume haani ngaɗa? Heɓu ɗerewol mbinda ko ngiɗɗaa waɗanki do'aare, ito ɗum notanake ma do'aare maaɗa. Nder do'aare maaɗa nde ko nde nyalnde, artir mantuki e mawninki Allah. Wi'u hakke maaɗa, yettu Allah. Waɗu do'aare ngam hoore maaɗa, e do'aare ngam woɓɓe. Waɗu ka janguki ɗe'e aayaaje naa a joga keɗe. Jooni mi janganay'en aayaaje jangitaaki. Yahaya arandewol suurawol 5 ayaare 11 yaake 12. Ɗu'um woni ko tabbitinani'en Allah hokki e yonki ki re'ata, nden yonki kin to ɓiɗɗo makko keɓetenki. Fuu jaɓuɗo ɓiɗɗo Allah e woodi yonki, mo jaɓaa ɓiɗɗo on walaa yonki.
Korontiyanko'en ɗiɗaɓol suurawol 9 ayaare 12. Ayaare nden wi'i, ngam non fuu gartuɗo tokkuɗo almasiihu o wartii neɗɗo keso, ko ɗume ko o waɗi ndenno ɗum ƴaɓɓake, ko ɗume wartii kesum. Yahaya arandewol suurawol 9 ayaare 14. Ayaare nden wi'i, en ngoodi sembe ɓernde daraaki yeeso makko, ngam en tabbitini imo nana en to en torake mo ko ɗume non no o yiɗiri. Ɗe'e ayaaje e haani a yaadake a jogake ɗe boɗɗum daga ekkitinolji ƴaɓɓiiɗi. Raa ayaare tokkitaaki heyre, mi jangaynde jooni. Tokkita ko mbi'aymi. Maatiyu suurawol 9 ayaare 9 yaake 13. Raa no ngaɗirton do'aare, yaa nyaako amin mo dow, inde maaɗa ceniinde mawnine, laamu maaɗa wara, ko ngiɗɗa waɗe nder duuniyaaru no ɗum waarete e dow. Hokkumin ko min nyaamata hande, yaafanamin hakkeeji amin, non no min jaaforanto gaɗanɓe min ko wooɗa. Ta alu min njaha to min gaɗata hakke, amma hisnumin daga jungo kalluɗo. To bandiraawo, min ngari re'irde ekkitinol nayaɓol, na en kawri e ekkitinol garayngol. Allah barkiɗina on, ɓeydana on faamo e andal nder tokkuki Yeesu. Min getti. Ya jawmirawo, min getti e laawol gonga ngol kolluɗamen ngam yaago to maɗa. Min getti a hokka min belɗum ɓernde. Min getti ngam gokkuɗa min sembe ɗum min tokkirtama. Ya jawmirawo, min gettima e bawɗe maɗa, ko nde aɗon duura min a laati gaynako amin ngam e risku maɗa. Min gettima ko emin nder torra, a hokka min sembe a ballitomin. Min getti ngam a lildoyimin e Isa almasiihu, ngam min keɓa laawol yaaki to maɗa. Min gettima jawmirawo, ɗuɗɗum bawɗe maɗa, ngam min keɓa yaafuye. To min gokkima habaru amin e nder do'aaje, min saydake ma jawmirawo aɗon wallitomin. Min getti e bawɗe maɗa. Min gettima jawmirawo ngam e bawɗe maɗa ɗe kolluɗamin.